Page 434 et 435 ka tafsir Al-Qur'ana de, sura 30, sura 34 et 35. Gole yo, jaal haqqu gon kan ari. Wa ma yubdi'ul batilu, mere fuɗɗotako, wa ma yu'idu, mere gaynata kadi. Qul wi in dalaltu, so tawi ni mi majji, fa innama adullu, ande ko majji ko ala nafsi, yanta e hoore am. Wa in ihtadaytu, so tawi kadi le mi feewi, fa bima yuhi, haray ko sabu ko wahayni kon ila rabbi, ilayya e yan, rabbi joomi am. Innahu Allah samiun ko nano, qaribun ko ɓattiɗo. Law tara, hara yiyayno, id fazi'u, tuma nde ɓe ɗen ƴino, fala fawta, e daɗirgal ala. Wa ukhidhu, ɓe nange, bi makani qarib, e nokkure ɓattunde katap, ɓattinde. Wa qalu, ɓe wi, amanna bihi, min gomɗini non darngal. Allah wi, wa anna lahum tanawush, kono wodiranta ɓe tuubugo rutto min makanin, ɓe iwino e nokkure baydin woɗɗunde ɓe tuubali haa ɗo. Wa qad kafaru bihi, gomɗi ɓe yeddino ngal darngal min qabilu kadi. Wa yaqdhifuna, ɓe ferike bil ghaibi, ko wirni kon, ɓe bugi ɗum min makani modde e nokkure baydin woɗɗunde, mayde siwa, darngal siwa. Wa hila, haa ɓisike non baynahum, hakkunde maɓɓe, wa bayna ma yashtahuna, e hakkunde piiji ɗi ɓe faalete, ɓe lokete, he, goɗɗum ɓisike hakkunde maɓɓe, ko ɗum woni mayde. Kama fu'ila, wono gerdirano ɓe shuya'ihim, yeruɓe maɓɓe min qabilu kadi. Innahum, no kamɓe kanu ɓe laatike fi shakkin, e nder sikkitare, muribin, haa yan e sikke on. Suratu Fatir, makkiyatun aw madaniyatun, bismillahir rahmanir rahim. Suratu joyi no ka Alqur'ana fuɗɗoraɗi. Alhamdulillah, ngol ɗon no jeeya e majji. Alhamdulillah, mi yetti Allah. Fatiri samawati, sincuɗo kammuli ɗin, wal ardi, e leydi ndi. Ja'ilil malaikati, waɗɗo malaika ɓe rusula nelaɓe. Uli ajnihatin, jomiraɓe gabi tanji, mathna ɗiɗo, wa sulasa e tati, wa ruba'a e nayi nayi. Yazidu, e pi kanko Allah mo ɓeyda fil khalqi, e nder tagu ma sha kon ko faala. Inna Allaha, ande no Allah ala kulli shay'in, e dow kala hunde, qadirun, ko wawɗo. Ma yaftahillahu, kala ko Allah udditani linnasi, yimɓe ɓe, min rahmatin, immorde e yurmede e nema. Wallahi, wallahi, fala mumsika laha, ala jogitotoɗo ɗum. Wa ma yumsik, kala kadi ko o jogiti, fala mursila lahu, ala accitoɗo min ba'di, ɓawo makko. Ko ɗum ko wiyete fendo ɗo, ɓeeɗa no kali ɓeeɗa, ɓe laamotako, ɗum ɗa ko kamɓe jogi, ɗum ɗa ko kamɓe jogi, yo ɓeeɗa wakkilo tum. Ñande Allah subhanahu wa ta'ala udditani ɓe, wallahi ala jogotoɗo. On faami lan kon faala wolde kon. Wa huwal azizu, kanko on tittuɗon, al hakim, kanko on yeñuɗo e ñawre makko nde. Ya ayuhan nas, kono yimɓe, udhkuru, jante, andi ton, ni'matallahi, nemaji Allah ɗi, alaykum, e dow mon. Hal min khaliqin, taw sino woodi tagowo, ghayrullahi, ko ina Allah, yarzuqukum, mo no arsika, mina samai, taka sama, wal ardi, ka leydi, Allah. La ilaha, ala reweteɗo illa huwa, sona kanko Allah, fa anna tufakuna, ko no rewira ɗum e faamugol gonga, wayliten. Wa in yukadhibuka, si ɓe fennima, faqad kudhiba, gomɗi fennanoma, rusulu, nelaɓe buy, min qablika, ko atima, wona e ma foƴƴi. Wa ila Allahi, ko faade ka Allah, turja'ul umuru, ruttude fiya ko jiɗi. Ya ayuhan nas, kono yimɓe, inna wa'dallahi, nene fodore Allah nde haqqun, ko nde gonga, fala taghurrannakum, wata huɗu on, al hayatu dunya, ko wiyete ko gurdam aduna, wala yaghurrannakum, wata huɗu on, billahi, ka Allah, al gharuru, huɗuru. Inna shaytana, ande no Iblisa, lakum, wonande on, aduwwun, ko gaño mo, fattakhidhu, wonon kadi jogitemo aduwwan, gaño. Innama yad'u, ande ko o noddude, ko woni noddude hizba o fedde makko nde, liyakunu, ko fiyoɓe woni, min ashabi sayri, immorde e yimɓe yiite. Alladhina, ɓen, kafaru, yedduɓe, lahum, no woodani ɓe, adabun, lette, shadidun, tiiɗuɗe. Walladhina, ɓen, amanu, gomɗi, wa amilu salati, ɓe golli golleeli moƴƴi, lahum, no woodani ɓe, maghfiratun, yaafuye, wa ajrun, e joddi, kabirun, mawnundi. Afaman zuyyina lahu, e kon cuɗanaɗo ɗum, su'u amali, bonɗum golle makko ɗen, fara'ahu, haray mo suti ɗum, hasanan, ko moƴƴuɗum. Fa inna Allaha, ande Allah, yudillu, imo majjina, man yasha, mo yiɗi majjinde, wa yahdi, mo fewna, man yasha, mo yiɗi fewnde. Fala tadhhab, wata naɓu, nafsuka, wonki makin, alayhim, e dow ɓe, hasaratin, ka ninse. Inna Allaha, andu no Allah, alimun, kanko woni anduɗo, bima yasnauna, ko ɓe no gollude kon. Wallahu, Allah, alladhi, woni on, arsala riyaha, wurtuɗo keneeli ɗin, fatuthiru, hiɗi dogina, hiɗi immina, sahaban, duule, fasuqnahu, min yarna duule ɗen, ila baladin, faade e leydi, mayyitin, yorunondi. Fa ahyayna bihi, min wurnitira leydi ndi, min wurnitira ndiyan ɗan, al arda, leydi ndi, ba'da mawtiha, ɓaawo ko ndi yori kon. Kadhalika nushur, ko ni ummital ngal. Man kana, kala laatiɗo, yuridul izzata, imo faala teddungal, falillahi al izzatu, kala waɗani teddungal, jami'an, ngal dendangal. Ilayhi, ko faade ka makko, yas'adul kalimu tayyibu, konngol laaɓungol ngol ƴawata, wal amalu salih, e golle moƴƴe, yarfa'u, o ɓanta ɗum. Walladhina, ɓe, yamkuruna, wonɓe fewjude, as-sayyi'ati, ko boni, lahum, no woodani ɓe, adabu, lette, shadidun, tiiɗuɗe. Wa makaru, wa makru ulaika, fewjoje ɓeɗo ɗen, huwa ɗe, yaburu, ko halkutoɗum. Wallahu, Allah, khalaqakum, won ko tagi on, min turabin, immorde e mbumbu laydi, thumma min nutfatin, refti immorde e toɓɓere maniyu, thumma ja'alakum, refti o waɗi on, azwajan, noneji. Wa ma tahmilu, rondotako, ko ɗum woni reedata, min unsa, immorde e deyel, wala tata'u, ngel jibinta kadi, illa bi ilmi, sona e gandal makko. Wa ma yu'ammaru, wurata, min mu'ammarin, immorde e kala ko wurata. Wala yanqusu, ɗuytotako, min umuri, immorde e gurdam mum, ɗum maya law, illa